alaman di alaman nasa magala ito alaman ko paborito asalami nihala ko ahapira albo bamendina bade organisasi kami dari jadi lari rumah jadi kulle diri biar pedali dari suruh radika Allah pari pansuji pari pari kami to pari sinjam saja to pari kaki dari pari kamera baru pari kaki masalah esok kita dia pula iwa pun dijamin baik semua sebab punya mereka bermagalai jangan siapa bari no abiar hasil jam saja hanya mau insyaallah on calmina mo jetta mo jura mo nyagana ma jamba jambe channel kisah Quran bantare dengan jadu kale surare min calmini fo min tori mo fo wiya fi min bismi mo fo dendangal ko ari do wiye do kala gido gardo kala fansi gardo artiste aji do on calmina mo mashallah on beltanama on non nyagana ma jamalla e murale bantare gaen mashallah en calmini sin jam saja na fo jarga wa salli almami mawbere be sare bo mi cema dali sagada be sugabe on beltanama kunu ko takiye ko taari so liñere juma mashallah barnon falsi jini kelle barnon falsi jini kelle e hono ngani taw ni ko jindi min ganda min gandi ko burda yi min gandi ko burda to sabu dalla ko go sengo do e ngabi to sina e ngabi do no ngabi mo di wala sena ngabi bawa ni gaay ko bawa sinaru wali ko wa ko di ala rena ya duna rena bawa ma sadahulai aduna kulata ko ala ira sarahulai aduna kula pamajidi ara idai aduna jidare bebe sarahulai aduna ara ulai aduna kula takuma sinjang saja kotake kotari poncalmina mau ke grup nyunggul oni video yang di ko bon sesuatu di Samaria me sakadate orang sisa jadi golong jadi baru ini dari orang paling bodoh baru ini cuma sangat orang utama sisa jadi 2 menit orang ko ali giro boy wala ali wala ko wolde ko ali giro boy wala bionum ali giro boy ke hala min ko bomi di yey narite wala ko dum min ko bomi Buki makai ramai, barang kaum kelle gay, barang kelle gay, kepansian masalah. Buki mah yumpur ada men be masalah, ma berabe jarum menjangi macet. Nih, enggak tenang. Oke, min bumi barang kelle gay, na war cepat. Cepat barang juri mentero. Dari di mana nirga hala. Mimi ati wasala untuk desa tu banda. Kenade kelore danali bijulo. Bidari danya boni olare. Ini hadadu.
wajah wajah bukan kau bagi pasti bukan nani nani dengan ini lagi halo bibiya biasa Indonesia tu banda senangnya belare bodoh bijulo tidak idanya bondi hola kemira yang ini habadu bodi niwadi bibi habadu bila ini aduna purme jangina Uto ayarna purme jangine agene sabuji biyam bijangina suhay moro fori pindina jimriyam vije derne majubai acha bare jure moto mashallah guru blenengol ya min jinta ko ala fulla min jinta ko ala faida min jinta ko yada ni nedi min jinta kadi ko yada ne dina gaya wiya nani dimo nani tage hala nani o dimo nani tage hala wiya gara dimo halde kono dimo e hala ni o andu ko haali dimo e hala ni o ha ko laba kono na min nanno be mbi min nanno alanda mo mo ndirdan awawi ko kaari nanirni si boyen yete jallude mbima min koye kolce bodde men min ɗum waɗi kala ko kalta e nder aduna ay artiste sa woni gueɗe ɗiɗi sa yimataɗe tan jimrima ala ko janti go si aɗa yima a findinta a yima a janginta sabu jali ko ɗum français wiyta c'est un message kala ko mbaɗɗa e nder aduna andu fansiji ma walla heɗotoɓe makko ɗum ɓe ndeginta a laati e nder concert woni ko a jennowo sukaɓe yimɓetoɓe jimrima ko yennoɓe sa woni ko a jippinowo tuuba sa woni ko a jippinowo tuuba sukaɓe ɓe janggo ko jippinoɓe tuuba ɓe mbiya ko fansi groupe leñol ngol bifro ko jippinowo tuuba koɓe jippinowo tuuba ko waɗi kala ko mbatta e nder aduna so tawi haɗa ñembe tan eto ñembeɗeɗa ko yooli si tawi haɗa sife kadi siforeɗa ko yooli sifa kono sifa moƴƴo ala min paɗe bonde ɗurani mi yaadu bondu acca sifayo sifrete inde nde sodete yiɗɓe maɗanat añɓe maɗa ɓe kulan woli ɓe mettiɓe groupe leñol lugete tari marida ɗarorefe ɗon barirara sinkel sadio mi ɓoyino nande on aro nanandiɗaɗaɗel alaraɗa oɓe kaliɗo ɗaymanandiɗenaa tagatone nande karamo banda tonniɗo gurnono bo omo aye huɗa aybine kaande ɗumjale sabu duwaji jinnaɓe yittamone ogitimone aɗuani domiɗiɗi ogitimone alɓe huli sagata duwaɗene ɗomare duwaɓa alawuto jogotago posɓeɗeya ala posmo ala posetto sajikeya dokkalko kadi sibino e algarude sa okimo andano mo andanoya indema jeeɗamo lamɗoma alimpa ala wuti jogoɗa ko posɓerde mbimi mo ala bobi kala natta ƴamal hikka non ko tagaɗa ɓe kalon bala bobi on natta ƴamal hikka bala debbo kala lamdaga sabunde bala debbo ho lamdaga sabunde alamdaga jimbo alamdaga fasale sabu eɗen gandi mafe ma welta gude ma laaɓata joguiɗo debbo yaha concert ɗiɗi jangol wara ɗum ni joguiɗo debbo ta yaha concert naɓori mbajju muɗum a famani mbajju kono gude ɗe laaɓata mi lotanɗe haade laaɓa ono ne ay ali ko mbarno ono worɓe ɓe ko mbarata ɓe ala ɗum ɗon mbaɗe ɗum ɗiɗo wayno malu patal aɗa wayno potare banke ɗum kello jaa
Asal boyo tiba. Udai Madinah Tuluda, Udai Madinah Tuluda, Jida, Cuba, Konanado. DJ, bude develop suring ini. Anda di Makagata, Mala Jurmi do Fotigi Kemume Alai. Asyik bawa tiba dong.
yidata pamak sadari e nder wasamu en a wardeɓe ɓuuri amen de wasamu mi ala mawɗo hunde wotere mi ala mawɗo wotere accami non mi accatama kala fof hunde wodere ayata ɓe bindi contact goto mon bébé oya ɓe mbaɗa mo mon chou oya ɓe mbaɗa mo mon chat oya ɓe mbaɗa mo kuɗaɗo ɓe mbiya mo mon chien oya ɓe mbiya ko ulluɗo oya ɓe mbiya mo rawanɗo moɗo jo ko mon chien o on woni neɗɗo connexion on woni noddudeɓe nelda kerdi ay papa si yiɗima tigui tigui witama neldam connexion witama neldam kerdi ay ta wujjat keredi babu walla ko wujjat keredi nenum noddanma kono dañaɓe joji e jogoto neɗɗo goto gonta ko tawi pour julde ɓatima e jogo taximan si ɓe jaa école e jogo donnowo wodir si ɓe jaa marchand e jogo borom saret pour si ɓe coyni garderi ɗo nder galle mumen non ko mbiɗa ko wori ko jaadumi hen wonde debbo so yiɗima min wona bama mbiyami de debbo so yiɗima witama hokkami soda crédit witama neldam crédit ɗum ko gonga sabuna debbo ndimuyamo Allah hokkirumo jini ko debbo tan joguimo ko debbo jiita yiɗa gorko ha anda hoore mum kono hersa darade yeeso gorko woni minoma yiɗi ko gorko jiita gorko komno amni ñappo fulla jiita reggina mbowri ndi daña dagandi miɗoma yiɗi jomum wiya mi yiɗama kono a jaɓata ɗum accu sa wi debbo miɗoma yiɗi mboyimo ayi mo yiɗama nayi accu mum nata aɗa jogui gacceya mbiɗa wonde ɓe ganda yidde mbiɗa debbo anda yidde tami haalama mi wani debbo de ko debbo mbiɗa ko mbiɗa di ko pama mbimi on waytu bama e debbo alade non awa waytu hettumi ala muɗotre sa yendinere alarinako a yendinere goɗɗel alade non e bomi ɗi ko non woni to simi wi pamaji ɗi ko yoɗi kettuɗa reke fo garanga aɗa wawi itu debbo e boma alade simi non bomi ɗi awa pamaji ɗi mbaɗeni juuɗe Allah se mbiɗa bamaji ɗi ganda yidde ndemi haalno suka debbo tan andi yidde ha woni gonga suka debbo ɓuuri wa suka gorko yidde sabu hoɗum suka gorko jiita hanan hira siccan sadio jango ya hira mampati ɓawo jango yahan maɗo ha kolda wi hay wakkil wujju essence walla wujja puccu bawum yaha min ko babam nennota ta hay goto meeɗama nel mais debbo lartaɓe guila to moɓe ɗo debbo yet jorano gorko duuɓi tati nayyi joyi ta gorko e ɗanni gorko wonno anda yidde arti a resa goɗɗo ɓattina arani jonde arade aɗa wonde debbo gila arano himminde haali debbo onon jaɗanno guese kamɓe wonannoma onon jaɗanno guese onon jaɗanno faro onon mbaɗdanno ko kala walluma keɓa jaha o gara tan resa goɗɗo ɓattina sera muɗum heddo aɗum wara ɓerde aɗa ɗum mettina ɓerde o hettumi ala ma pa o mi parta ani rewɓe he waɗani juuɗe onon gandi yidde kam jagata parti haran yanno huɗo wodre pour hoɗum mbimi bamaji ɗi mi wiyani rewɓe mbimi ba ko rewɓe mbiɗa awa to pour bamaji ɗi ɓe gaɗɗaɗɗima dija ɓaygam o ara gaƴi bamaji ɗi ɓe ganda yiɗe andi ko ɓe jiɗi ɓe jiɗa sagata joguiɗo darja ɓe jiɗa sagata joguiɗo kalis ɓe jiɗa sagata ɓornotoɗa feewa ɓe jiɗi ko sagata penowo debbo yiɗa kalano ɗum gonga debbo yiɗi ko sagata bawɗo fenade inchallah si kene weeriɗi mi soda komi gorko ɓe yiɗi ko si kene weedi han mi sodan moto mi namma hen ane famille ma fo mi mahatma ñande inchallah si Allah jaɓi an si ɓuuri ɗo seeɗa mi sodananma iPhone ta ko Samsung jogui debbo yiɗi penowo yara pour yewde yo jo a wiɗo bamaji ɗo jo mbiɗa ko debbo andi ka ɓarno rewɓe eyyi
yafo mi ala na yafo ake ko ben jidi peno bo hata gonga pour dewgal ma wela tigi tigi sika hada joji ko ma bawa fenade sada jogi rewbe dido sa yete goto biya do ayi min sa habi e oda Allah do andi ta kaadi en de sare de fu ko an be manata ko an tan be manata ko an jogi galle amo sa habi e oda sa habi e kumba ko ari enna sabu ko an woni jeewo galle o sa yiwi don sa yeto kumba ay weltima ya to kumba biya dum sa habi e pen tan ko an tan yenna galle o ko an jogimo si tatan a habi e penda aduna futari e mimo be jida hakke ko be jidi peno o koy si ala be fenana fenande hayta ka wawa sa aci kaman mi rondo ko class mi weddo yo mo walla mi se ko ma do wa ba mi na ma ado dule do hakke ko be jidi ta ko ron be na ana be wala neɗɗo mo jiɗɗa a fotani darade yeeso mum waɗa ɗum ferana tayiɗi men ɗo tigui tigui a fotani darade yeeso mum waɗa ɗum ferana ɗum ne yidde hakkude debbo e gorko si ala fenade an wonta muk ana mi jaɓani ana mi jaɓani wonta anade yewtere nde pour de wela pour ɓe andi boyde aɗo paɗi joni pour yewtere de wela paɗi andu hunde sa acci kama mi maya sa acci kama mi yartami yartaymi te ɗum ko ferane ko ñira hunde wotere ko dum boddon salo sagara fina do ta hay temedere crédit ala ya ñamlo sonade ñamlo dum temedere ada temedere sa baro rana dum wima billahi wala ta do ñolo do crédit ko ñamlo crédit ko wima no kada wala kada wala si ñamli ma temedere sagada si ñamli ma temedere crédit tan daro na wiya non da gel mum dal min gila mayru ma mi ñamani mi yarani dum ne wada ko sargal batta sargal bi tay do wi min gila mayru ma mi ñamani mi yarani wona mi nedo ta jomo yari ko si hay wari wala la pila tire ma bare dum daro da wi min gila mayru ma mi ñamani mi yarani ko dum be ko dum bodon sala he dio sagada non dio wi on gila mayru ma mi yarani en be dio ñama ha majum dare da he hakke ko bamma di ferane ko hay ben ko en min andi dini ko ma be ferane en be parce que ayat be jogi condi wondindi be no moto ko naturally atam yara ko di condi be mbide yo Allah dandam hendu ona pulade ala ni an me wonde ko di condi be mbide yo Allah dandam hendu kala neddo momi do widayo hendu pesal gerte a sabi momi wari si hendu arian kayan neddo tu awa ko julare me dum fo samori eto me ala mo do waji dum fo samori kere bibi dum fo samori sabono kala waya ko bomni jida fina subaka loto 11h be loto 2h 15h 17h 19h loto sagara ito Mami,
Thank you.